Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti e alluwal men nayaɓal. Hande noon jangaten ko daano masirte. Alluwal ngal nanɗon on kollama hen baadiji muɗum hankadi weeɓi e moɗon. Mi wino on ɗo waɗen ni kuƴongol ara bayni ku ara wi noon ko da e da ɗum ɗo tan mbawata ɗo mbiya add e aad gasi ɗone ko dadd eɗen dadd nani e daad ɗo a o haaɗi ɗo ko i wonɗo mbiya di di gasi ɗo mbiya id e id timmi ɗo ko did e did gasi faamioje ɗo ko e wonɗo wadde mbiyata ko de de ɗo mbiyata ko ed ed gasi ɗo mbiya ded ded timmi to ko o wonɗo mbiya od ɗon mbiya do do ɗo mbiya od od ɗo mbiya dod dod ɗo timmi garna uma mbiya du du ɗo mbiya ud e ud gasi ɗo mbiya dud e dud a gayniɗa ko jangete e da e hewde ko ɗo haaɗi ɗo so ɗiggi kala ko windoya e da a jangani andu ko ɗo woni ɗiggani joni noon momten jangen waɗen ni momten jangen ay gasi joni ko ɗo woni da e da ɗo woni di e di ɗo woni de e de ko ɗo woni do e do ko ɗo woni du e du ay ɗo masɗe keedi ko yeeso ɗonno masɗe ngadi arde mbiya add aad add aad add aad ɗo ko i wonɗo id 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 ɗo noon ko ed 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 ay ɗo ko odd od odd od ay ɗo yenne ko ud e ud ud e ud ɗo timmi ay ɗo joni masɗe ɗe ngadi arde ay hayde ɗo noon masɗe ɗe lombi hakkude dad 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 ay ɗo did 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 ay ɗo ded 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 ay ɗo dod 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 ay ɗo
dut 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 dut. Gasi timmi. Hankadi a gayni da ko windata hen e heewde andu ko ni foti. A gayni hade ɗo da di de do du ngara pooɗa da di de do du. Ɗo timmi. Ngara hakkunde nani ad id ed od ud. Ɗo fooɗani. Ngara pooɗen at it et od ud. Ɗo timmi. Ngara lommen. Ɗo ko dad dad. Ɗo ko did. Ɗo ko det. Ɗo ko dot. Ɗo ko dud. Gasi. Ngara pooɗa dat dit det dot dut. Timmi. Winndannde ekko hijjo pulaar nayaɓire. Wadde en timmini golle ɗe. ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañotoɗon jangon ɗigga. On donki yaade ƴeewon baawɗo ɗakkoɗon sara makko o holla on o walla on jiyan laawol. On yamon walla on nodde 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya li jiya WhatsApp o nga taggi sagede ma. A saggani ɗum yiɗa walla an keso jiɗɗo naatde jangde bisimilla ma ngara kaala sardeji ɗi a wawama en kaaɗi ɗo. Wassalam. Ko jangate da gasi famɗe yeeso noon kono winda ko heewi ko defte mbawa gaynude. On jarama. Wassalam.